Jamal hire mon musidɓe am tedduɓe bandiraɓe am horsuɓe on calminama moni kala inde mum e mbadi yettode mum to gonɗon eno gonirɗon yo jaam e kisal e nden ke guene yo won e mon. En jetti lamɗo o kandude yettede o joom laamu e teddugal joom mango e gandal woni jomiraɗo joom baɗe e bawde en juule bajjo Ɓoureysiyankoɓe bajjo Aminata Abdoullahi woni nelaɗo sallllahu alih wa sallam en jaari nene e baba ko noonne halifaɓe men diine e aada en mbi yo jaam won e leñol fulɓe yo jaam won e julɓe kala kattude en garti e tonggode meɗen ɗiɗo ɓere yewtere meɗen humpito e yaadude guiɗo men sehil men Amadou Koumé woɓɓe ne mbiya Dj Dou walla mbiya titonde leñol fulɓe. Dj jaam hiirema hire jaam guiɗo sehil dendaɗo gurdam jiidaɗo jeydaɗo kadi jiiɗaɗo yiyede ha joni kala e saaha woni Seydou Tall gorko mo ndendori kaƴel toɓere ga jenggeyno en calmini bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe e yeewiyankoɓe Titonde TV ɓe mbawi wonde e jokkidira nde kala ko noon Dj a weltanama no fewi hande noon eɗen gaari e tonggode men ɗiɗo ɓere eɗen gaari kadi e télé meɗen Titonde TV en beltinima dendagal abonné ji men kadi eɗen mbi kadi bandiraɓeɓe yo mbad abonné nde tawno yidde leñol ngol kadi koye wattude hakkille e ɓen haaloɓe haala leñol ngol e yewtoɓe ɗemgal meɗen fulfulde. Hande noon toɓɓere meɗen ko joljole gonaɗe e aduna o e ko yahate e aduna he ko hande noon ko en jiijaɗo Allah tedduɗo o toon to Touba woni Serigne Touba radiallahu taala anhu ñalawma makko o ɓenni yuɓɓi yumti woni ñalawma mawɗo woni ñalawma baɗɗo fayida en jiiɗi yewtude e ñalawma he hay sinno ni en jahani toon ñalawma o Dj holno jiiruɗa ɗum hol kadi no nanirɗa oɗon ñalawma? eyyi oɗon ñalawma ne tawno ko ñalawma e nder ñalawmaji kadi ko événement mawɗo e nder leydi men Sénégal ɗum noon so tawi ñalawma o fandima eɗen gandi hakkillaji ɗi foof tindoto ko toon to gandanɗa hoorema woni Touba noon so tawi en kaali ɗum ko on mo gandanɗa hoorema woni Serigne Touba Ahmadou Bamba ligganiɗo tigui rigui ha joni diine l'islam ha gueno yoɓi ɗum yobti ɗum ha oɗon barke hande o ruufi e nder ɓesgu makko ne hannirta ni henna ɗum noon ko kanko wino wonde oɗo ñalawma so tawi o yonti kala juulɗo omo yiɗi wonde yo yettatmo ɗum Allah eyyi e nder jettugol Allah ngo noon o wi wonde so tawi joguiɗa ko ngeloba aɗa wawi hen wadde so tawi joguiɗa ko ha joni ko gaari aɗa wawi hen wadde walla so tawi joguiɗa ko nagge aɗa wawi hen wadde walla so tawi joguiɗa ha joni koɗo wiya dammuwol ko wawi hen wonde foof so tawi wonde ko mbaalu walla so tawi wonde ko mbeewa aɗa wawi hen wadde no hannirta ni henna walla so tawi ni haysino ko gertogal ɗum noon ko ɗum woni koɓe mbiyata bernde ko eyyi kono noon Seydou Tall hande heewi yahoɓe toon to maggal Touba e nder oɗon tuma wona yettande Serigne Touba gueno wona ɗum woni ko nawi ɗumen ɓe nawata ɗumen ko cangarte ɓeɗo nawata ɗumen tigui rigui ha joni ko yidde e yurnade e ambiance mo ganduɗa hoorema ha joni mo jomumen tawaten ɗo kono won hen elle ko heeɗiɓe to galleji men ko ñamde nawata ɗumen ene kono noon ene jeeya yoga hen ɓe gandanɗa hoorema ala ko nawata ɗumen toon so wona hollide yimɓeɓe cuɗari mumen walla hollude yimɓeɓe ko ni woni no mbami ko ɗum woni ko joguimi ko ni woni no tonnimi tawa noon wona ɗum yimɓeɓe jawno ƴewde toon yimɓe jawno ƴewde toon ko ɗaɓɓidde duwaw e ƴewde tigui rigui ha joni jokkade e lawol diine l'islam walla ƴewde jokkade e lawol mouridisme ne hannirta ni henna e Amadou toon ma en gartoy toon ko adi foof an haali haala mouridisme haɓe jogui organisation baɗɗo fayida so tawi ñalawma o yonti ɓe ndendinat jawɗele mabɓe ɓe ndendina yimɓe mabɓe ɓe ndendina miñiraɓe e mawniraɓe e ngaalu mabɓe ɓe jaaha mawninoyde on ñalawma o ene fota ene ɓuura hay julde taske mawnude walla ene ɓuura ñalawmaji kewɗi mawnude e nder Sénégal ene teska ñalawma o kam so ari tan a tinat wonko kewi e nder leydi he kamɓe organisation moɓe jogui e dañal moɓe jogui ngal waɗi ɗum ko kawral mabɓe ngal ɓolal walla ko yidde mabɓe nde tan walla ko holɗum saabi Amadou min haaɓe programme mabɓe on waynini welami ceerno holko saabi ɓe programme o ko programme baɗɗo fayida so tawi eɗen kaala gonga rendo mabɓe ko rendo ngo gandanɗa hoorema ɓe jogui kono wiye fimde so tawi neɗɗo joguima ɗum tan ene haasi kala ko teɗaniɗa gueɗa tawtuma hen kono noon sa yii ɓe joguima oɗon organisation ala ko waɗi ɗum kamɓe fof ko ɓabbitade e rewde goto rewde goto nde noon ne tawno neɗɗo so tawi a ala neɗɗo gardotoɗomo tan sa renaki e nder oɗon tuma kewɗa ko faljude kono so tawi a ardama a jaaɓi on gardiɗo o wi wonde so tawi mi yeehi ko o fotata wawde lomtade mi on ne kadi so tawi yeehi andama holpoto wawde lomtade woni jottade e jappere nde ɗum noon kala lomtiɗo hande
ne jiɗɗa fof mbaya ko jinoɗa fof ha joni gona kono noon en tant que lompita koye jappere Serigne Touba kamɓe ɓe dardatma ko comme ne Serigne Touba ni tigi an wadde somi faami Amadou wadde kamɓe ko jabdeɓe e rewde e neɗɗo goto e ɗoftadeɓe ko ɗum tagui ɓe keeɓi ndeɗo ɓamtare ɓe keeɓi ngal ɗo dañal ɓe keeɓi ɓeɗo yimɓe noon tigi ko noon woni no woori ne tawno so tawi neɗɗo o ɗoftima on mo foti ɗoftade o ene haasi kala ko teɗini ko ɗoni ko haɓata ɗum waɗi noon dental maɓɓe ngal so tawi a ƴeewi ɗum no woori ni ene sifori ni sa juumani tan cikkata wonde kamɓe jeeyi Sénégal ne tawno konngol hilifa maɓɓe ngol ko peesata e nder leydi ndi ko ene teddi ɗum noon ko kamɓe dokki ɗum kilifa o ngam tigi rigui andude yimɓeɓe ɓeeɗo de eɓe jaggodiri eɓe jokkodiri ne tawno kala ko rendi huule herse ittine gueɗal ɗum waɗi noon foddeji ɗi e ngal ɗon gueɗal eɓe jogui ɗum no haali sa ƴeewi Amadou min hunde nde ñalawma o amo welima mo hawni illi hay gueloɗi ne toon woni hen ne gadda kala ko miijiɗa tan ko ñamete walla ko yarete walla kala ko miijiɗa tan e belemmeje aduna ene tawe toon an kam Amadou holko ko saabi ɗum ɗon eyyi ko saabi ɗum tan ko ha joni kono mbirumi ni e dañ ko dañal ɓe kew jawdi walla ha saabu ɗum aɗa andi Allah mbeɗa sikka ɓe kewi jawdi ha ɓurti machallah aɗa andi Allah ene yiɗi dental ɓerɗe Allah ene yiɗi dental ɓerɗe kadi so tawi yimɓe ndendi dental ɓerɗe tan ene haasi kala koɓe teɗini ɓe keɓa kadi aussi kala ɗo dental ɓerɗe woni solidarité wonat ɗon kala ɗo solidarité woni yurmede tigui rigui ha joni eɗen gandi ene heewi yoɓɓe jaɓɗude ɗon ɗum waɗi noon yurmede mabɓe e jaggodirde mabɓe e yiɗodirde mabɓe e jokkodirde mabɓe e yiddeɓe kadi on moɓe ndewi o ko ɗum tagui hande machallah eɓe coomi dañal eɓe coomi tigui rigui ha joni hay sen mbela mbeɗo gandal kono kadi eɓe jogui fimde labtude e on mo gandanɗa hoorema woni ko kañum woni moɓe wadde so en paami Amadou no mbiɗa ni ko fimde woni foof sa ƴeewi kamɓe so wiyama tan gadde mbaɗen ceerno walla mbaɗenen Serigne Touba walla mbaɗenen wuuro ngo kala to neɗɗo wawno wonde wodat ko waɗi sa ƴeewi eɓe jogui keesuji ko keesuji kawniɗi kala to neɗɗo woni wonko waɗata hen beele yontani yimɓe heddiɓe ne ñemba e mabɓe ko wayno jeeyaɗo Allah tedduɗo o galle men Madina Gounass ko wayno jiyaruji Ceerno Samassa ko wayno eko nandi hen gonga ni wona gotum programme uji ɗi gona gotum kono beele yontani enen almuɓe ɓe kiren mbayen noɓe mbayni no mbayi yidde sernaɓe mabɓe ni noɓe mbayi wawde yerlitanade ɓe ɓen to banggue golle to banggue dañal to banggue hakkilantagal saabu ma yi tan kamɓe ñallude goore mabɓe tan ñalla damal galle ceerno tan fittude guila suba ha hiira en jiiɗum e mabɓe beele ɗum ene weeɓe men enen neɗɗo tan yerlito daro damal galle ceerno Samassa tan ne fitta tan ne fompa tan guila suba ha hiira hay sen woodi hewani e men mboɗa andi waktuji nano doga dartaki kono noon ɗum ɗon foof e waade noon hay sinno so tawi wonde ngal ɗon dental en dañi fartange wawde rendude ɗum ƴewata ko beele ma tabit ko waɗi wawa tabide ne tawno enen ñande foof eɗen mbiya denten eyyi kono noon dental ngal ene manki yettade ɗo banggue ɓerɗe ɗo haaɗi tan koye ɗemɗe eywa dental ɗemɗe noon e terɗe jiida e dental ɓerɗe ne tawno dental so tawi yimɓe jeeɓi rendude alay saago ɓerɗe ɗe gono goote so tawi yimɓe jeeɓi rendude yoɓe ƴoƴ kono woto wi kererere ne tawno neɗɗo so tawi a ƴoƴƴi a wi kererere tan a jaɓata funtede te sa jaɓata funtede tan a wawa wonde e goto aduna a funtat o funtuma puntodiron mbawon wurdude e nder oɗon tuma kono so tawi neɗɗo o wi ko kañum tan te weela te kala ko weeli wajjikino te kala ko wajjikini wiɓe songude wadde so en paami ko tuuba ko dental ko yidde nde tawno ko yidde woni hunde foof kamɓe ɓe ndentu ɓe jiiɗi ɓe jarliri so en paami ko yerlitade tan tigui tigui waɗata noon wadde ne eɗen poti wasiyade yimɓe woɓɓe ɓene yo mbano ɓe mbayni jarliro nde tawno enenne eɗen jogui koɓe jogui ko kono noon kadi beele eɗen mbawi wadde koɓe mbaɗa ɗo banggue darde yimɓe ɓene mbawi yerlitade wayno ɓe mbayni goto foof ene yiiɗi jaggodiral e jokkodiral goto foof ene yiiɗi ko teeɗe ni yiide heɓde ko heɓa ɗum kono noon kadi aussi Seydou eko mbimi nani ko alay saago gartan hen hasino ko seeɗa ne tawno eɗen gandi Touba wonko wonno ɗum ko wona yaade no hollori ha cuɗari en jii hande oɗo sohna Ngoye waɗi ko max or ɗum kam mbeɗa sikki hay ceernajo o yadani waɗi dadugal or mi sikani alay saago kaalen ɗum sikani ɗum koko so ceerno ne yaade ɗum koko foti haalede te kadi aussi wona tan e maggal
mawludaji ɗi hay nder Fouta aɗa yiya sukaɓe regi so tawi ngari mbiyata wonta ko mawlana ngari jettoytako ni hayto mawludo wate ɗo ƴeew jamma jibinede nelaɗo yimɓeɓe foof tigui rigui ha joni ene mawnina ɗum an mawnirira ɗum iblis walla mawnira ɗum cagarte ɗum eɗen gandi wona hunde yonde wona hunde fewde yonto aussi ne foti waɗe nden sensibilisé hande won yahoɓe gammuji toon to tiwa on wona yaade ene mawnina nawi ɗumen ɓe jahata ko wujjoyde ɓe jahata ko ñamoyde ɓe jahata ko holliroyde koye men e sa fami so ɗum tagui sa ƴeewi site uji kewɗi e nder on tuma kono banggue belɗo o woni ko tan to yimɓeɓe jimete ene dokkira kalisaji e to yimɓeɓe kollirta ha joni koltuji mumen ko toon woni ɓe kedata ne tawno goto foof hande yiiɗi ko yiyede yiiɗi ko tinede yiiɗi ko teskede hen sahaji ni neɗɗo ne waɗana ceerno tawa waɗiri ɗum ko yo yii nawa téléji nawa journaliste uji site uji e foof ngam yidde tan yo yimɓe jii tigui rigui ko joguimi ko eko mbawmi ko eko mbanmi hen ko gande ko pompodiral ko concurrence woni hen galleji diine ɗi noon Seydou haade men uddude hande wiyeteɓe wonde ko kañumen woni yimɓe rendo soko ko nalankoɓe soko ko haaliyankoɓe soko ko gendiyankoɓe soko ko jaydiyankoɓe hay musique hay politicien ji hande kala hen mo jiiɗa jogui daraja seeɗa seni ɗo daraja mum ɓeyɗo alay saago wooda galle diina goto mo fooɗi farnoro te mboɗo yanana yoga hen wona ɗo tiiɗe mumen ɗo banggue ɓerde e nder on tuma ko yidde ɓeydude inɗe mumen tagata ɗumen ha joni ɓaggade walla tumnade ɗum ɗeɗon gueɗe en jii ɗum woni ko potta par ce que diine o wona jiiye kam yo yimɓe guittu showbiz o ha laaɓa car e diine showbiz ko showbiz iblis o ɓuuri hewde hen diine ko diine ɗum kañum ala sikki saka e nder oɗon tuma ko Allah fewnani ɗum hoore mum ha feewi eywa ngaren ndewen hen no poɗɗen rewrude hen ni kono so tawi en batti nattinen goɗɗum ɗum noon vraiment mo jayi Amadou hade meɗen tongude tan garten seeɗa e ko mbiɗa nane ko beele almuɓe wadde potani ñembude e sernaɓe en jii jiyaɗo Allah tedduɗo ceerno Sirgu Muntala en jii ko gueɗe baɗɗe fayida o waɗata so toɓo toɓi o ƴettata ko million ngaji o rokka ɓen miskineɓe wadde noon ɓen almuɓe haade munen nanggude cuuɗaje jaroje milliard uji beele mbawa ñembude ceerno o haade ma ƴettude cuuɗari aɗa waɗa e ɓandu ma aɗa ñanto a yii ceerno ma ittat e kees wuuro moɗon ene walla miskineɓe walla ne walla leydi e hoore muɗum wadde noon an almudo o haade ma nanggude aɗa waɗa banggueji goɗɗi walla aɗa bonna beele yontani wadde enenne almuɓe ñemba e sernaɓe ceerno Amadou mintaji meɗen noon ko mbi musidɗo o wiyen eyyi ko noon tigui rigui woni no mbiɗa ni ene mbiruɗa ni ne tawno hande so tawi neɗɗo o rewi e neɗɗo wi wonde ko kañum hooli wawa hollude ɗum lawol ngol ganduɗa ɗo ngol fota wawde rewde ngol so tawi jomum wi yo waɗat so jomum wi yo ɗaccin kadi wonde hen sahaji wata faɗa ha dokkeɗa ndigal andu wonde ɗum ɗo ko hunde fonde ganda wonde ɗum ɗo fotani kala ko fotani ko gacca ko foti ko jagga tigui Amadou ko mbaynortoɗa mintaji men kuuɓi musidɗo o wiyen eyyi mbaynortomi tan ko yo yimɓe tinnodir kadi diine wona puukare eywa diine wona jiiye kam c'est très important so tawi en jeehi e galleji diine ɗi kolliren bon exemple ko mbawɗen jogade e ko Allah wawi yedde en ko foof ƴeewen yedde hen miskineɓe ɓe ne tawno hande so tawi neɗɗo ɓornima or ay so jawdi waala e galle tan o dawaɗo so jawdi so neɗɗo joguima ceenuji or joguima ha joni paftol or e nder oɗon tuma yo fam wonɓe o ɗawi ɓi ko noon yalti kanko ngoy woni princesse wi wonde kala takkiɗo e jinnaɓe mum tampani mbiɓe ɗum de ko fenade ne tawno neɗɗo ko joguiɗa ko foof ma wot mo jiiɗuɗa asko e asli ma wawa waɗande tigui ɗum noon yimɓe mbatten hakkillaji men seytan mi weltima e invitation ma on feewi tigui ko noon yewtere meɗen gasi ha laaɓi ko ala welani ko weeli kadi duumotako fulɓe duttiwi mbi ko weeli warata so ɗuɗani so wonko moƴƴi e yewtere he garɗi selli sañi gandon ummi koto guena so wonko ngakki hen kadi ko minen goni ɓe timmani nande moon timmude timminon min ko actualité ene hani min kaala e maggal Touba ko hen min jeeya komin Sénégal naaɓe ko ɗum ɗon tan wonno min haalde hen ɗum noon on jarama so guene yiiɗi jaaɓi e tongode men wonde Titonde TV mbaɗe abonné partagé like on jarama